Non bandiraaɓe ganduɗa eɗen ɗo e ziyare ceerno Saydou Nourou Cheikh Oumar Al Fouthiou gueɗe wi halwari yo kañum e ɓiyum ceerno Mountaga hande mbiɗen woni ñalawma aljuma woni ñalawma gadano mo ganduɗa wonde ko en ziyare o wonde uddiri hikka waɗi duuɓi ganduɗa wonde capanɗe nayyi e duuɓi tati ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa wonde ko gueɗal manggal e nder windere he aduna o foof wonde hande hawriɗo ganduɗa wonde e ngal ɗo gueɗal ngal ganduɗa wonde gueɗal ngal oɗo khalifa meɗen ceerno madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Al Fouthiou kañum uddiri wonde golle ɗe caggal nde ganduɗa wonde ceerno Saydou Nourou Mountaga kañum ne ƴetti wonde goɗɗe ɗe ardi en wonde julni en juma o ha kaljiɗen goto e ganduɗa wonde ko misirɓe wonde guiɗo ganduɗa ceerno Adama Sow kankone o arino wonde e ziyare o eɗen jiiɗi kankone o setto e ngal ɗo guiɗal ɓaade ummiɓe guila ganduɗa bakkil ha ɗo e Dakar wonde ɗiɗo kilométre uji no mbayi hewde ni ko yidde wonde e jogade hen kadi gueɗal ko ɗum addi on ɗum noon ceerno Adama Sow wooda ko cettanɗa men e ziyare o holno sifori holno jiruɗa ɗum bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko adi fof eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina yettode wooda ni Allah no woodi rannomo hanke e hecci hanke ko noon kadi wooda ni mo ha ila abadil abad caggal yettude Allah Moustar Ndiaye noddal nodduɗa min ngal ɗo min notima tan min notimama tan nden min notima noddal ndu alhamdulillah en jetti Allah noon oɗo ziyara o tuggoyte ko Cheikh Oumar ko tawi ko Cheikh Oumar o tuggoyte o tello haw yetto ceerno men Saydou Nourou ceerno ceernaɓe so yettima han kadi jotto ceerno madaniɗen ceerno Saydou Nourou en ɓe fofoof min calminiɓe min juurimamaɓe min ñaguimaɓe ɓe duwaw alhamdulillahi rabbil alamina minen ko ceerno Khalid Bou tan ɗo woni ceerno amen ceerno Khalid Bou tan ɗo woni ceerno ko ceerno Amadou Hoore Niwa ceerno Amadou Hoore Niwa yowiti ko Elaye Saydou Nourou Allah addi deke noon min jettira ɗum Allah no fewi somin gari ziyara Elaye Saydou Nourou min kawre ɗum ɗo ko weltare tan waɗata hen Allah jarama on jarama min beltima noon ka atti weltogol min calmini kadi dendangal dendangal kala to wonno julɗo wonno min calmini ɗum min juurima ɗum min jettira Allah noon kadi dendangal ko jokki e ceerno Khalid Bou tan ɗo foof emin teddiniri ɗum ngal ɗo teddugal alhamdulillahi Moustar Ndiaye Allah jarama jarama yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah nawru ɗum yesso min gona wawɓe haalde no fewi kono ko ka joom a yi wonde gueɗal ngal yimɓe ɓe no garde ni ene jiiɗa sifo kadi a yi wonde jeese kadi mbaruɗa yiide wonde jiya joomumen ɗum on ziyare ko hunde mawde fana hunde famɗude no fewi ziyara ko ziyada wiya ziyara ko ziyada kala garɗo ziyara ko ɓeydotoɗo ɗum ɗo ko ɓeydanɗo tan hay sinno ko waktu oɗo goto mo julduɗen o goto en mbawa gollude ɗum e gurdam meɗen tawi ko goto goto joni gonɗo kala garnoɗo ɗo hande goto men foof dañi waktu muɗum hol gandu ɗum no foti hay goto anda ɗum noon jiira tan kono fewi ene yooɗi ene moƴƴi yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah sembin kadi ceerno madani kadi Allah ɓoynu o ɗowande en golle ɗe mi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min jaarima noon ceerno Moustar Ndiaye min jaarima no fewi min jaarima no fewi ko gueɗal ngal nirdi eɗen kalfodiri tan Allah jokkat ɗum noon jarama Seydou Sow wonde ka neɗɗo ka moƴƴi min belten ma maaro kadi ko wajumere ko to kawral ganduɗa kadi wonde to faya to ɗeɗo gueɗal foof ko gueɗe maɗe kadi aɗa jogihen gueɗal ɗum noon kadi wonde men beltenimama a jarama Seydou Sow ka neɗɗo ka moƴƴi